Wona ɓuri moƴƴude. Allah serndi mon e biyo ceerno, taw wona ceerno, e jogii nannan ɗiɗi o. Ɓen mbaɗa ko barke. O jogii nannan ɗiɗi. Pullo Fuuta garooɗo en noon. Abta Pullo Fuuta de. Ko nannan ɗiɗi. Ah, astagfirullah, ɗum haalta e moƴƴan o ko ni Allah woni, mbaɗa wi mo nannan o jogii. Te o hannde ko toon oɗo yehi. Aɗa anndi kay? Tuuba boɗeejo. Toon o humtini hannde. Hannde ko o invité mo. Hoɗo invité ɗo? Invité mo so wonaa ceernel ngel. Togon tuuba boɗeejo. Min mi seeran mo ni, min ka ñimmo debbo boɗeejo goɗɗo. Sa ummi boɗeejo, ƴewra ko ɓaleejo. Alaa. Ah, Allah wallu ma. Jimmi tan ko boɗeejo. So hannde ko woni boɗeejo kay humbitat ɓaleejo. Sa ummi boɗeejo, ƴewra koye ɓaleejo. Wadde ballam ƴeewa naawo. Naawo. Jolto min wa sernude boɗeejo ɓaleejo. Jiɗɗa o ko naawo. Naawo, naawo. Inchallah, mi wallu ma. Ah, boɗeejo ma. Tawa mbaɗɗon golle? Celli kam. Celli, alhamdulillah. Ɗon tam. No walla. Mbiyat ɗon? Mbiɗen Jeynab. Jeynab. Ndeysaan. O sehil am? Jeynab, tokar Jeynab. O ko sehil am. Jarani kadi masko. Tokar Fatimat Bintu ya Rasulullahi. Jarani kadi masko. Ka jiɗɗo anndude mo rek. An mbiyatɗa? Ñande fof omo ara ɗo en. Ha? Kuley. Kuley. Kuley Diawo. Ndeysaan. Ndeysaan. An noon innde ma? Min de mbiɗen ko Pullo. Ah, an woni Pullo, mami nanata. Wallahi min Pullo. An nanam de? Ɓuri nan innde ma. Wallahi mi woodi. Mbaɗɗon golle? Jam tan, machallah. Bisimilla mon, ñande fof ngara ɗo humtaade. Salla jaɓi. Wallahi, oɗon nanam noon. Wallahi mi nanma no feewi kay. Wallahi no woodi. An nana Pullo tan. Wallahi. Innde nde ɓurma doole. Ah, alaa ko innde ɓurani kam doole de. Innde nde ɓurma doole. Alaa, yen ɗum noon ko ɓurani kam doole, an woto laye ɗum noon kadi an noon, nde hersa. Wallahi. En jalta. Ko beltide haa ɓurti ma taw mo jal. Alaa, an nene, oto ndaaram koy haɗa jala. Ko jaltuɗa, ko haali. Bismi haa may. Haɗa min mbiɗa yiya jogaade gacce. Min an innde ma ɓurma doole, mbiya kam hoto mi layi ɗum ɗo, mi layi kay, par ce que noon woni. Ndeysaan, jooni noon, ñimmo seeɗa, oya, yah. Jiɗɗo seeɗa debbo. Jooni noon jimmi ko mballa kam tan mi change, ƴeewa boɗeejo walla naawo tan. Ko adde ma wiɗa seeɗa debbo, a ko dañƴa ka seeɗa debbo. Sabu debbo jottaako. Debbo ko piyo joom galle mum. Debbo sen fiyo joom galle ma, ɗum ko entre ma an e debbo ma. Minen min nganndanaa ma e debbo. Kono onon on nganndaani debbo piyo joom galle mum, debbo jahoowo cuuɗi worɓe. Debbo jottaako, jogi teppel mum tan yaha. On debbo foti ko seereede. Ɗum ko entre ma an e Kadi gorko wiya ko yo nawliro, dañi rewɓe ɗiɗo walla rewɓe tato. Ɗum ne moƴƴi. Wadde en sa waawani. Wadde en sa waawani. Min kam mbiɗa waawani, min kay waawde kay to galle kay min gallam ko coc. Ah, donc a ronkani debbo ma, aɗa waawi wadde heen deuxième femme, sa troisième femme. Alaa, wadde debbo ma taw affaire fof. Debbo sa ronkani ɗum seer, ƴeewa goɗɗo. Sa seede ɗum ko entre ma e debbo ma, wata min ngarɗo hannde aɗa change haala. Ɗum ko hakkunde ma an e debbo ma. Njiya min hannde tan mbiya change goɗɗum. Jooni mi yiɗa boɗeejo ni, jooni ñimmo naawo ga. Yo Allah wallu. Jiɗɗoɗa fof ko noon. Jooni min ko naawo ñimmi. Par ce que woɗeeɓe ɓe jooni, woɗeeɓe mburu fof ko fari. Boɗeejo. Boɗeejo jooni mi acci ɗum, jooni paami koye naawo. Kamɓe fof nandi jikkuuji. Kamɓe fof nandi jikkuuji. Walla bone woni koye ma. Janngo mbasa arde ɗo humtaade, a nani? An a dañ kam. Eyi, on keewi haala, ngoni ɗo ɗon mbaɗa so. Dépense ko min dépensi noon. A sa dépense min. Juma nan naafla. A faami? Gummi yimɓe naafla yimɓe ɓe walla gaccono ɗo ɗo ba. Mburu o fof gasi. Loosi 10, loosi 10 alaa heddi heen wona ɗum ɗo. Ko yaltane poche. Machallah. Kala to mi ñamde mi ñamat. Arsugo am nan ko. An noon a addan kam ɗo. Taw noon galle moɗon mbiyanni fof mbawa, mbawa humtade galle mon. Huley kay, Huley kay, machallah, ko debbo Huley kay, Huley kay ko wi ko meeɗa yiide. Debbo dimmo. Dilɗa fof wiya ko to humtude, alaa debbo ko Huley wiyete, debbo ko dimmo, debbo ko naawo. Kono debbo boɗeejo, accu yak, elle follere. Caggal koye ɗum ɗo ta fur. Elle follere. Furɗo ɗum. Debbo ma boɗeejo de caggal mum de. On, on. Min kam haalan ɗum. On hannde ko nawi mo galle Jallo en haa ko mo humtoyo toon. An debbo ma ko maafiye de. O yahata galle Jallo kay, par ce que gorko makko jam alaa heen. Alaa, alaa. Ɗum kam ko waawi wonde hakkunde makko gorko makko fof alaa yande. Aɗa anndi gorko makko ko jiddu, gorko makko fof ko jiddu, alaa sago jam alaa. Aɗa ko jimmi haalandema. A nani? Koyngal ma yo fuɗɗo huɗ. Min an a dañ kam ɗum. He. An addi tam ɗo en. Ɗum wonde ma heen kam luude galle o. Hay sinno ko luuɗo na min ma, aɗa anndi kay min ma ko sigilaaɓe Allah waddi. Woni sehil am noon. Sa woni sehil makko, a wona jam galle makko. A wona banin gorko. Koddigal tan haala wadde ɗum. O suka debbo bonneeti. O bonani ne goonga haalan ma. Kam luuɗo ko galle ma, kam luuɗo jooni, jooni mi haaldaani ma nani. Debbo boɗeejo, debbo ko naawo. Ayi, ko boɗeejo warma ɗum tagi, accu rek. Debbo ko naawo, debbo waɗa kooro juuɗe, debbo ko jontaaɗo. Wallahi Huley. Huley njetteɗa. Ha, Seydi Sall. Sall Baalo. Ah, ñakki classe. A woni gorko tan haɗa rewɓe jananɓe yi Sall. A mima. Sa ummi julda yimɓe ɓuri hewde. Ummi julda yimɓe ngacca ha. Mi annda ko, mi annda nin mbiyeɗa, mi annda ko Jeynaba, mi annda ko Kumba, mi annda ko Penda. Yalti, yalti, yalti ko kadi haala min hankadi. Min ma hankadi ɓayde ko ni kay. Min mi woppi. C'est bon mon daba, nde kosam nani. Yoni moɗon. Ngam ɗum ɗin. A yarta ɗo. Mi ñaminam ham ha rutti kam dolna ham dolli. An addi walla min addi? Ko woni ma hen? Mbasa yawde noon, mbasa yawde noon, o ramat, mbasa yawde nayi. Wallahi, yar, yar. Debbo moƴƴo, debbo tedduɗo. A suwan neɗɗo, won noon ɓernde nde laaɓani, hoore ma feccere kasa. An annda ɗam, ɗam kosam ko kosam nayi ƴaaki ɗum hebbintaaki, ne hebbintaaki, neɗɗo hebbinta ɗum. Nayi honɗum? So hebbini ɗum reedu mum waawi dogde, ɗam kosam nayi ƴaaki woni ɗo. Honɗum ɗo? Nayi ƴaaki. An annda nayi ƴaaki. An ngannduɗaa ko kosam Selia en, Winto en, mi annda Enko en, ɗum ngannduɗaa. E hasda ala hen. Ɗo ko wonɗo fof miɗen. An wona gilna mbiɗa haalde sigil ma, teni min ma gondanno ɗo, jeewto mbadda fof. Eyyi, ono sehilam, avant mboɗo anndu ma, kanko kadi anndu minen piji, gila min ngoni sukaaɓe. Ha, hanki ngannda wala. Eyyi, an noon waɗi woni hanki nganndu. Hatta hay sinno kay hanki onon piji, min ma kay hannde kay enen gondi, enen piji. Wona gorko, a heewi haala, ummo julde yimɓe daña baraji. De, en tout cas, dal min an min jultam ni. Joni ngara min nafilino mon. Nani yata Fatima de. A jiɗɗa wiide kosam ɗon welani walla? Teddungal ko kosam noon. Pullo so hokkima kosam, hokkima teddungal. Pullo kay so hokkima kosam. Joni noon, joni noon, joni noon. Kono pullo hokkima kosam, lutto dolluma. Min ala temps on. Min hankadi min natti yiddem, natti yiddem, mi yiɗama joni, min jimmi debbo naawo. Min meeɗa yidde ma ni. Joni wadde woppam noon, mi yiya kam ko signe ma yam. Kala to nangata ma, waɗ fam taƴa, min mi ala ma haaju. Ewa, gasi noon wadde, ko jiɗɗa joni? Gasi. Min de toute façon, fof Umar ngam yam rew ya Allah, sam heɓde ma rewma an gorko mi dañata hen baraji. Ma chérie, mbaɗa umma, mi salmina mi juum rewa Allah, ɓurma heɓɓa mbaɗa haala. Ok. Sa juule noon, woto juul ɗo, no juule galle mon. Ɗum wona haaju ma. Haade ma baɗɗo ɗo noppi wojere. Wona haaju ma. Par ce que waɗi noppi baɗi. Wadde debbo ma bontama. Fulani gaccirɗo. Accana e An on bonniti. So bonniti, wona haaju ma, o sigilam. An sigilam ma ɓe bonniti, ha heddi kule. Heɗi fam haala ma, hay so sirma on jogonno jabdem. Hay tan jabdem, par ce que an ñikki jom ɗo gina rewɓe tan codma mi codma. Wona rewɓe gaddi codma mi codma. An onon nafa walla? Ley.